li busoka ngetora be gorko mondulum maji funebe golle kame darne man jodi pewi wakto je ajede bi hojo maji capade tati e jegoma tengore ngudo e lamurgo leydi min Senegal din wakto je taskama tuntu digiral yitbe Ceerno Jalaluddin Ba wakto je ajede yebi hojo maji capade tati e jedi tengore nguton to wuro men wiete ngo welde be en calminagal bisku welde be nabe to mbawi jokadi jokli ney windere ko be nyaago jumira subhanahu wa ta'ala kula jokadi jokli ney windere yato muni kala fini no coftale cellal banum be pinine bukade café touba be tay be kengili ba be haji samba puleje moni kala eni yideno jomiraado subhanahu wa ta'ala wadiran mada sabbi wala da habbi kabruje demgal pulara caggal ne gonden e do leru wiete no asetto balde mudum sappo tengore ngo hitande ujunnaje dide e do gase go ina hawre e lewru nay biiro ko din hawre nyalande hore birbe be aset be to be samedi e moni kala no famirta ko be nyaago jomiraado subhanahu wa ta'ala yo humpito mon tawru mon jamce dalle kisale yajede caggal nonde jabdon ne mbadodel samba yare ketton caggal dillede e dirali buje e bujade nonde wassa tawde monen hamba wen yutti yade palen basiraji ngardidi kaburuñ men holto pudere ne Ceerno Laji Amadou Tijjani Ba Khalifa teddo Medina Gounass mo tawe to wuro men teddo Medina Gounass heppo bila bejjita holto jabanta artuga e da morgo leydi men Senegal holko jida wede hanki horrejo leydi Senegal président Macky Sall huccindiri e gardiɗo jagot e toon to diwan bo leydi Espagne ay woni premier ministre bo leydi Espagne eɗen gandi ko waɗi ɗon jillu makko ɗo e lamorgo leydi men Senegal kono hollitama de kamɓe kala de ɓe ndindi yidde waddude jungo e fandu haɓade sukaɓe leydi Senegal taw ndewata ko e laabi less gam yaade to diwan bo leydi Espagne hollitama ni ɓe accifodiri e horejo leydi Senegal woni kala ɓesgu leydi Senegal najo gonɗe toon to diwan bo leydi Espagne taw ndewɗa ko lawol less oɗo sataw kadi adañani kayitaji ne taskade wadde ɗamino artude e leydi ma Senegal ko ɓoyata jiya bande inja holko saabi ɗum ɗon o ciɓe cifudirede woni yogay e ɓesgu leydi Senegal naɓe taw noon dewi ko lawol less e ndiyama taw noon jottima ha joni keɓani kayitaji wadde noon ɓe kollitide ɓen ine mbawi oɗo sahade artirede e nder leydi meɗen Senegal kono ɓe kollitide ɓe mbawolde sukaɓe to nangi kala esa jam jaaɗo ha yetti on kaya kadi nde on ɓuuri welde wallude e wiɗede artire kono hollitama de ɓe cifodiri ɗum ɗon heppo ɓilam beccita holto jabanta horrejo leydi men Senegal o jaabimoɗo beɗeɗo Boubacar Seye eɗen gandi sa frontiére eyi holno o wiide Boubacar Seye gardiɗo gurbiɗeɗo sa frontiére caggal noon nde wonino dumbirdu balɗe e bandu men caggal nde yalti holko saabi horejo leydi men Senegal ina jaabomo jappu nofru hetta 2000 firami faccira ha mba famde keto banggue noppima caggal noon de teska on de wino union européen itti kobareji kewɗe walli leydi Senegal gam sukaɓe keɓata to dangi kala esa kono horejo leydi Senegal de wi ɗum ɗon ko fo ko fenade wona gonga hol intérêt mbo jogui hen kopareji gimmo caggal taw wiyade yo wallu ɓesgu leydi makko o yetta ɗeɗon kopareji o fawa hen jungo makko o wi hol intérêt goɗɗo hen o wi wadde noon so tawi neɗɗo ina haala yo ha ko gonɗi wadde o wi on haali ko o fenade ɓalere kuruma heppo ɓilam beccita holton jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Mbour holko jiɗɗa wiide liggotoɓe e usine ay taw noon ko alhaali liɗɗi toon to diwan mo Mbour kamɓe nde hankiɓe jalti e deƴƴere wadde seppo maɓɓe holko saabi seppo ngo caggal ne tiskade ko ene abbo e yimɓe capanɗe jeeɗiɗo e tato taw ene gollatno e oɗon usinde riwede taw noon ko sa droit hollitama de kamɓe nde heddiɓe ɓe mbaɗi seppo ɓe mbi ɓen yo mbaw attude liggaji mumen caggal noon nde tiska ko jomumen galleji en no saabi seppo a woɓe taw teɓe toon to diwan mbo o Mboura heppo ɓiɗɗa beccita holton jaɓanta yaɓanna tuntu diwan mo Kédougou holko jiɗɗa wiide holtama de hanki ɓesgu Kédougou naɓe taw ko janggoɓe ɓe jalti e duɗe jangguirde wadde seppo woytade mette e caɗele mabɓe holko saabi ɗum ɗon ɓe tawi a ƴeewide ɓe ngala koɗorto ɓe goni kamɓe janggoɓe toon diwan mo Kédougou kono ine teskade kadi Kédougou ha joni de ko wuuro fongo wallede kala saabu ine teskade kanŋe asede oɗon diwan kono ha joni de ladde kala wonte gasde kono hollitama de Kédougou ronki yitaden hoore mum to fannu o ɓamtare hippo ɓila beccita holton jaɓanta hippo a ɓiɗa a beccita holton jaɓanta mew ey wala mew hippo ɓila beccita holton jaɓanta
ina a teska ko heddi e dewru korka wona balde kewde hollitama de oɗo sa ministre a kalfinaɗo coggu e nder leydi wiide Sénégal o waɗi erago nde ɓeɗo o halfinaɓe an jeygu taw noon ko joomen magasinaji en mawni nde ɓeɗon mbawata wasde a ɓeydude a yoga e ko sohlate e nder leyru korka ko ñamete e ko yarate kono hollitama de ɗum de woni erago makko hollete tawi ɓeɗon na ɓeydi ina gassa wonde lawol fawo e dow men wiyeteke woto ɓe ɓeydide kono oɗo sa kay aɓe teska e a ɓeydude hippo ɓiɗɗa beccita holto on jaɓata oɗo jisa biyeteɗo Samba Sall eɗen gandi balɗe e bandu men ko rutti e jommakte enen teskanode dossier ji kewɗi ko e jungo makko dewno kono hollitama de oɗo sa hol poɗɗo joktade dossier Aïda Sarr e Ousmane Sonko yo pam kam kala bawɗum jokade ko pompiteer gulɗo e nder hunduko muɗum ala to wawata deje hippo ɓilla bejjita holto o jaɓanta Seydou Gassama eɗen gandi kala debbati gorkati haala kanko de o yaltat e deƴƴere o wona e jabade ijam holko sabi tawi debbati gorkati haalama tan oɗo biteɗo Seydou Gueye yalta e deƴƴere hippo ɓilla bejjita holto jaɓanta yaɓanna tonto o diwan mo o Kolda holko jiɗɗa wiide toto diwan mo Casamance e ngoɗo wuuro wiyetengo Mampatayel Mampatayel de matongo woɗɗani weli gara caggal ɗo nde teskade kamɓene de aɓe cohli wallede e ko wayno kuura e ndiyam caggal nde Mampatayel naɓe deƴƴiɓe ɗo wuuro wiyetengo Ayna Madi Antel ngo reɗɗi ko hakkunde Medina Tuwal e korosma kamɓene de aɓe mbaɗa ɗaɓɓade nde mbawata wallede e kuura kamɓe taweteɓe ɗon to wuuro wiyetengo Ayna Madi Antel caggal ɗon nde teska ko wuuro ɓoygo tego woɗɗani tani kono ine teskade fiiluji ɓennude wuuro ngo yaade ha toon diwan ɓe Medina Tuwal kono kamɓe ha joni ala koɓe ji wadde ɓe mbaɗi ɗaɓɓade nde ɓe mbawata wallede kamɓene de ɓe mbawa hebde ko wiyete Alaji Samba kuura hay sinno noon aɓe jogui boyli jarude e jammano kadi ɓe goɗɗani forage mo Medina Tuwata wadde oɗo sade ɓe katujini wallede ko e kuura kamɓe tawateɓe ɗen diwan mbo Ayna Madi Antel meter ay holo meter mo jaɓanta caggal ɗon de teska oɗo sade en jaltata keeri leydi Sénégal jaɓana caggal keeri hollin leydi gadduɗa buɓade basiraji yaɓanna toon to diwan mo leydi Niger e ɗeɗo balɗe ene teska gari mi gara wadde hakkude waɗ boniyankoɓe e dediɓe kono hollitama de dadiɓe sappo keeɓi wase hedde pittali mumen toon to diwan mo leydi Niger yaɓana toon to diwan mo leydi bene caggal skano de partiji lundiɗi e wadde seppo huccodirde e yoga e dadiɓe wadde caggal onde fitnaji teska hollitama de hen goto wasi hen fittare mum ngo toon to diwan mo o leydi bene hippo ɓiɗa bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo leydi Tchad holko jiiɗa wiide toon to diwan mo leydi Tchad caggal nde teskade banggue worgo leydi Tchad piyanɗe teska maɗo konen nanani wonde won basɗe en fittare mum kono teska to de fitinaji to banggue rew leydi Tchad yaɓanna toon to diwan mo o leydi Guinée Conakry woɗɗani kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Guinée kono de ine teska ɓesguji leydi Guinée wonde e fayre e haljende caggal nde teskade hen gueɗe kewɗe aɓe guittanno toon ɓe gadda ga e nder leydi meɗen Sénégal gam wawde ɗum yeeyde kono hollitama de laabi e uddede wadde mangoje e oras e njumri e diwtir ine teskade e wadde toon bloqué walla noon suurede toon to diwan mo leydi Guinée waɗi noon de waɗi fayre aɓeɗe mbaɗa ɗaɓɓane nde Alpha Condé wawata yewtidde horejo leydi Sénégal woni président Macky Sall haɓe mbawa accidde frontiére de sukaɓe mbawa yaade kañumen nde wurde e dolle mumen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo humpire mon haade ɗemgal Pulaar hakkude moɗon e basiraji almudir Ceerno Jalaluddin Ba ko yiɓɓe fiye ko ɗumen jettiri ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala timmuɗo timmino kala ko timmi rutti timmi e nder timmal muɗum ko manki ngakki ko onon e jaɓande min gantu saabu innama aade e sifrade noon mbardade heddade garduɗe wirtade battintode simtede on so waɗi hunde ngakki hoto jombani kono hande woni hande so geno ñaawi yewtere moɗon jime Pulaar e facciro mum so hawre wiɗede gueɗe hakkude moɗon e basiraji 18h ha 20h taw toon to haalirde mon Safina FM capanɗe jeenayyi e jeeɗetoɓe ɗo e lamorgo leydi men Sénégal kala jiɗɗon hettade so tawi aɗa jogui application radio ji Fouta
radio ma safina nan toon sawi ma hebta kadi ko par application ma hebta wadani hay caɗele gote est ce que safina kadi oɗo sa ina yaha wadde noon yewtere men hannde ina gassa wonde so Allah ni en jeehi ma en gartu e seeɗa e cintol ngari gamaji e gamdude eɗen gandi ko e nduɗo lewru Tidiane sankino balɗe muɗum 14 wadde noon eɗen gandi ko e nduɗo lewru wadde noon hannde so gene ñawi so en jeehi ma en mbaɗ spécial Tidiane holgono Tidiane foti duuɓi o wuuri kanko lajji Tijjani also hawde wiide gene kono ma en mbaɗi hen jimi pular e facciro muɗum ko 18h ha 20h kono ɗo e waktuji 11 regu dokkon bani mon debbo Seynou Sara debbo mo boyinaji yewtere makko jimi yewtere makko e helmere pular ala luɓade ala lubrade ala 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 jiggade jarnal ngal en jeeya kalen pular labɗo ceere ɗum ko ɗo e waktuji seeɗa hakkude moɗon e bani mon debbo Seynou Sara debbo mo boyinaji e sokna Ramata Ba adi men so hawre welede gene to bange humpiɗo ko ñande amde sabu ɗen gandi jango ko dew hoore bir woni dimanche e mbatta humpiɗe wadde hakkude am e moɗon to bange humpiɗo so hawre welede gene ko ñande amde woni ñande altine kono ɗo e nden yo jam gene jogomi jogo mon haade ma waynade holto nayirɗa hande caggal nde fof gasi e so tawi en ƴeewi no mbiɗen ni premier ministre mbo leydi Espagne ariɗo kono noon woni yidde maɓɓe kala goɗɗo toon mbo ala kayitaji arta est ce que kadi so mor ɓeydotako e nder leydi hen est ce que ɓe potano yewtidde ɓeɗon mbawa wallede keɓoto nanggue saabu so tawi en ƴeewi 2007 woni yanoɓe hewɓe ha 2005 woni yanoɓe hewɓe ha jotti e laamu Abdoulaye Wade kamɓe kala hen hewɓe e maɓɓe gartira ɓe jippina ɗo e to bowal le président Senghor nde ɓe jippina ɗon ala ko ɓe dokka so wona 110 e mbajju e ujunnaje ɗiɗi no foti million ngaji kanko jaaɗo o perdi no foti coparejo o perdi on sa diyar kilo ujunnaje ɗiɗi e 110 e mbajju on kadi so tawi ni o wartaki taw moni hoore sabu hankadi a ɓeydimbo caɗele a ɓeydimbo fitina kala e saaha wadde noon kadi so tawi kamɓe artipe ɓe gartirama kala ko signina e hakkude leyɗele copareje tawi fayi ko e maɓɓe kamɓene ardiɓe ɓe wotoɓe nguur e ngandiji ɓuucade ngandiji miskineɓe sabu ɓen artiranoɓe nden hitande rokkaɓe 10 000 e 110 woni wiɓe moni kala de foti rokkede ko 100 000 ne jippinde heɓa kanko muñitare ko yettiri galle muɗum kono noon so tawi joni ana rokkama 10 000 te anni aɗa signina ko woni 100 000 walla ko rendi hen wadde firti ha joni alɗuɓe meɗen nana ɓucco ngandiji miskineɓe meɗen wadde holto faya so tawi ala feere ko maɓe garta kono kala kadi ko signina hen yoɓe mbawa wallude ɓeɗo artiraɓe keɓato nangui gila caɗele garani so tawi neɗɗo artirama o joƴƴinama ara to o nangui est ce que fitinaji ɓeydotako guyka ɓeydotako e ko nandi hen wadde noon kadi yaaɓe ha jottiɓe ɓen kay ponno wallede hebde to nangui kono kay wona wiyede ine gartire on jarama e kettuki